ngam habgo e talakaku e soyde ɗowtare derke'en. Gomnati lesdi Cameroun hawtade be kuɗiɗirawo mum biyeteɗo Union Européen walliri derke'en commune ji jeego nder diwe tati ɗe woylari lesdi ndi. Commune Touboro joɗinga nder Mayoray ɗo tawe nder maaji. Sukaɓe 254 timmini ekkitol sana'aji e bo ɓe keɓi cahuji ɗuɗɗi ɗiɓe puɗɗirta kuuɗe. Ɗo tawe nder maɓɓe duroɓe, remoɓe, defoɓe, nyotoɓe e huwoɓe kuuɗe haro barikiji biyeteɓe secrétaire bureautique. 59 nder maɓɓe bo ɗum ɓiɓɓe rewɓe. Mi ekkiti kuugal formation couture. To ɓe hokki am ɗo mi yaha mi huwa mi nyota nafa mi nafa bandiraɓeji am. Ɓoyma ɗo ko ɓogi jeego dake mi heɓa ton man heɓata. Amma hitande sali am don formation man mi wurta formation mi yaha mi sala mi yaha ngesa amma be nur pat ɓogi ɗiɗi mi heɓa ton. Mi ɓeerei ɓogi jeeɗiɗi mi heɓi 4 ton. Projet ɗo wari mi habdi mi huwi mi wawi. Ko ɗume ɓe ɗo ƴama mi mais nane minon ƴamata jotta ɗo ɓe ɗo ƴama miyon ba nyogol mi wawi mi nyotinan hoore am nyotinan derɗiraɓe am mo nyotinan dada am mi nyotinan himɓe mi heɓa ceede. Mi ekkiti couture limse je mi ɓorni ɗo ma minon nyoti changement ka waɗi mi heɓi sana torratayam mi andi yo ɓikkoye am rewɓe am mi habdan be maɓɓe jotta ɗo kam. Mi yetti Aprospen mi yetti Union Européenne be ko ɓe waddini amin. Mi andi waɗugo tapioca miɗo wurna gertoɗe miɗo mari sanaha hoore am timi jotta kam mi nandi debbo ha yeeso gorko am mi wala kulol e mi andi ke mi usti charge ha hoore gorko am mi valan mo be charge feere. Nane ɗo mi wala no kujeji jur jotta ɗo miɗo mari wunde jur miɗo mari jotta je ɓe financier am miɗo mari congélateur fourchette chaise je joɗugo koromji je joɗugo je client en mouchoir je to client nyami nettoya jungo be man nappe de table bana ko a sabba ha do table. ONG Aprospen be Kadepi on latti barikiji halfinaɗi kuuɗe pafej. Derke'en 850 bo pamtinama bote huugo irim sana'aji ko nandi be ɗiɗo nder nokkuje maɓɓe. Min ɗoftan ɓe wato caname noy ɗum jogirte ko ɓe heɓi ɗo non ɓe waɗata heɓa ɗum ɗo be janggo ɗum ɓesda heɓa bo noy waɗata heɓa nafa derke'en ko warayno ha ɗo bo. Lebbi 4 ko kuuɗe pafej ɗo huure nder Touboro. Meriwa wurongo ɗo seeri be tawego nder commune ji 2 cuftaɗi nder diwal woyla lesdi Cameroun. Men yetti gouvernement Cameroun men yetti Union Européenne be partenaire en je bana Aprospen je hande ɗofti derke'en amen waɗan lebbiji ɓe ɗo tara be amen haɗo ha hande wari ragare formation derke'en bo wari hande ɓe jaɓi diplôme ji maɓɓe komin ƴamata hande se ɓe hutira boɗɗum. Wakilijo gomnati hoorejo ardiniɗo gallure Touboro on ardini mobre nde nder kalimaji mako o waɗani sukaɓe keɓɓe cahuji hande wasiyaji ɗuɗɗi. Je compte également sur miɗo yardi tiiɗal mon dow ɗo jisde seeɗa mbaɗen mobre mawnde kawten kala jaɓɓe cahuji hande ɗo fuu ngam hangiyen koɓe kuuri be koɓe keɓi en kolla luttuɓe ɓe ngaray bo bote wargo ekkita sana'a e keɓa cahuji irim ɗiɗo. Que le rêve d'hier est devenu une réalité. Ekkitol sana'aji man bo larani coopérative be jikko wata 26 kala goto nder ekkitiɓe may fuu jaɓe patakewol kollowol o gonani sana'a mako.